Aduna ne betta daɓɓe ɗo ɓeto e miijo. Ne jam fo kañaniila hebaare felliti folirde yawre e yawaare. Taw yurnotiraaki hakkille. Aduna ne jasna kayɗaare jiɗɗo jiɗkintooɗo janano taw noon ko pamaro teskuya cemmuɗo. Aduna ne hersine jawɗo no feewi e ñaawoore. Haa teŋti kadi ne soko tawi joomum ko gaadiiɗo, gondiroowo gonɗuɗo e yeeso yimɓe. Aduna ne hoyna jiitiiɗo, telɗinɗo becce, tiiɗɗo e konngol mum, kono mo tiiɗaaka haydara e goorgol e gonɗugol mum. Aduna ne fuyna doldolo mo dornata miijo mum e coyle e ñaayaaka dila arana haa coñal. Aduna ne juumna mo juulata, juumata, juɗata, jaɓata ko juumɗo hay so tawi wona juulɗo. Ko ɓaleejo ɓernde e ley ƴulmere. Pulaar wi, ñaamiroowo heñaare, kala nde ñaaƴira nguleeki ñamanteeri, hokkitirta ɗum ko señaare. Aduna ne funta nana jaɓa, eltiiɗo e eey, eyɗiɗo e kala ko haala man. Aduna ne hankina mo hersata ni e weddeede korse looɗe, yerira ɗum kolse bamɗi. Aduna ne ɗayna ɗahaaɗo pinal enti e wemre, jiiroowo huunde fof wumre, e wiya huccu womde. Aduna ne fenna haa feŋŋa on dey jooɗtoriiɗo jamfaade e bonnude hoolaare. Mo amna kala ko jogiiɗo fuɗɗi ene joɓi ɗo haali. Kono kadi dey, aduna ne juumna neɗɗanke o ɗo njuumri alaa. Ruto waajo ɗum ɗo wasiya alaa. Jaamna ɗum haa jaaɓa e hoɗe ɗoon ɗo horiya alaa. Ɗoon ɗo nimsa yawti, ɗoon ɗo dogge dada alaa. Ɗoon ɗo ruttaade caggal newaaki, ɗoon ɗo yeccitaade alaa. Ɗoon ɗo kuɗol sojji, ɗoon ɗo bindol yoori, ɗoon ɗo kuɗol hoɗi. Ɗoon ɗo sirtude e munkiri alaa.